Kuuɗe Lilaaɓe suura 15 aya 39 yaaki 41. Bulus sendiri e Barnaba. Gaɗa balɗe seɗɗa Bulus wi'i Barnaba, en co'a gariije to ngaajinnoɗen wolde Joomiraawo, ndaaren no tokkuɓe Yeesu ngontindiri. Barnaba e yiɗi ɓe njaada e Yahaya bi'eteeɗo Markus. Amma Bulus yi'i ɗum haanaayi, ngam Markus sendirino e maɓɓe e leydi Bamfiliya. O heeñaayi kuugal ngal o fuɗɗidi e maɓɓe. Ɓe ngeddotiri naa seɗɗa haa geddi ɗin njaariɓe e sendirki. Barnaba hocci Markus, ɓe natti komiwal yaaki Sayifurus. Amma Bulus suɓi Siila, dillidi e maako. Tokkuɓe Yeesu ngaɗi ɓe nder jungo Joomiraawo ngam o reena ɓe. Sey ɓe tokki nder leyɗe Siiriya e Kilikiya e ɓe cembiɗina tokkuɓe Yeesu. Nder ayaaje ɗe janguɗen to gaɗa, en nani no Bulus e Barnaba njooɗi nder gariiri Antakiya leydi Siiriya e ɓe ekkitina tokkuɓe Annabi Iisa ngam ɓe paama laawol Allah boɗɗum e ɓe bo ngaajina wolde Allah. Ɗo to janguɗen aya 31 yaaki 32 wi'i, gaɗa balɗe seɗɗa Bulus wi'i Barnaba, en co'a gariije to ngaajinnoɗen wolde Joomiraawo, ndaaren no tokkuɓe Yeesu ngontindiri. Barnaba e yiɗi ɓe njaada e Yahaya bi'eteeɗo Markus. En nani gaɗa ɗum waali balɗe seɗɗa, sey Bulus wi'i Barnaba ɓe co'o gariije to ɓe ngaajinno wolde Allah, ngam ɓe ndaartowa tokkuɓe Annabi Iisa, ɓe ngi'a ko ɓe nyamri yeeso nder imaanu maɓɓe dow Annabi Iisa, ko bo ɓe njaatiri gaɗa. Barnaba bo e yiɗi ɓe njaada e Yahaya bi'eteeɗo Markus, amma Bulus wanyi. Aya 38 wi'i, amma Bulus yi'i ɗum haanaayi, ngam Markus sendirino e maɓɓe e leydi Bamfiliya. O heeñaayi kuugal ngal o fuɗɗidi e maɓɓe. Bulus wanyu ɓe njaada e Yahaya bi'eteeɗo Markus, ngam e yaadu maɓɓe arandeeru, bo non no nanɗen nder suura 13, Yahaya Markus aliɓe to gariiri Bamfiliya, so'i Urushalima. O timminaayi kuugal ngal o fuɗɗidi e maɓɓe. Ngam non ɗo'o nde ɓe ummi yaaki yaadu maɓɓe ɗiɗawru, Bulus wanyi yaada e maako. Ɗum e holla en carel ngel Yahaya Markus aliɓe so'i Urushalima, fii ɗum monni Bulus. Ngam non Bulus wanyi yaada e maako. Aya 39 yaaki 40 wi'i, ɓe ngeddotiri naa seɗɗa haa geddi ɗin njaariɓe e sendirki. Barnaba hocci Markus, ɓe natti komiwal yaaki Sayifurus. Amma Bulus suɓi Siila, dillidi e maako. Tokkuɓe Yeesu ngaɗi ɓe nder jungo Joomiraawo ngam o reena ɓe. Ɗo en nani no geddi ɗin njaariɓe haa e sendirki. Barnaba hocci Yahaya Markus, ɓe natti komiwal yaaki gariiri Sayifurus. Bulus bo hocci Siila, ɓe dillidi. Gaɗa kawtal sumpo tokkuɓe Annabi Iisa ngaɗaniiɓe do'aare, ɓe ngaɗi ɓe nder jungo Joomiraawo ngam o reena ɓe, o walla ɓe nder kuugal waajinki habaru belɗum ngal o umri ɓe. Aya 41 sey ɓe tokki nder leyɗe Siiriya e Kilikiya e ɓe cembiɗina tokkuɓe Yeesu. Gaɗa ɓe ngaɗanaama do'aare, en nani sey Bulus en tambi laawol, ɓe tokki nder leyɗe Siiriya e Kilikiya e ɓe cembiɗina tokkuɓe Annabi Iisa, ɓe ndaro e sembe dow laawol Allah. To ɓe ala goɗɗo ƴoyra ɓe e ekkitinol fewre haa o selna ɓe laawol Allah. Nder ayaaje ɗe ɗe janguɗen, en nani no Ceyɗan yiɗno waddana Bulus e Barnaba caɗɗum, amma Allah Joomiraawo nder bawɗe muɗum wartiri ɗum barka. Ngam en nani e dalila ciya narral Bulus e Barnaba dow Yahaya Markus, ɓe cendi geɓe ɗiɗi, ɓe tokkiti gariije to ɓe ngaajinno e ɓe ngaajina wolde Allah, e ɓe cembiɗina tokkuɓe Annabi Iisa, ɓe ndaro e sembe nder imaanu maɓɓe. To e ɓe njaadayno wigeere go'o, daa wolde Allah yawata sankitaaki. Amma nde ɓe sendiri, non bo waɗi yimɓe ɗuɗɓe nani habaru belɗum,